jokkude enɗam ari ƴewde kalis kalin konga wala seeɗa ɓe so ngari gure e ɓe min cay min ngari salminde on min ngari jokkude enɗam wonko sooma ɗon min ngari ƴewde kalis jokkude enɗam kay donc téléphone ma pooɗa téléphone ma composé numéro calmina paa mbiɗa gaɗɗa salminde téléphone kay noddu calmina juurɗa min calmini on min juuri mon e diwo ɗo téléphone diwo so jaɓa koyɗe ngaɗa mbiya ɓe jogui enɗam arde ngata ƴewde kalis weemi guila dow hoore min kaalo o konen kalta gonga bandiraɓe eɗen keewi ɗum ko jikkuji toroɓe kalta ko wona nder ko ɗum ko jikkuji amen minen ko nderoɓe kalata min no mbaɗami ke bowal kaɓe gañi nande ko ɓe nanat mayani kaɓe ko suuɗi ko suutor bone o itte werle ko moƴƴi ko waɗe bowal ɗum fof ndi jara kasi la vie continue ko moƴƴi ko waɗe ñorgo yimɓe fof jiya weɗe seɗe sette yimɓe fof ƴeewa kusoro ko boni ko werle moggi o heewi funti o heewi enen fof ƴeeton kalis ko jiɗɗa fof wona sa yiɗi wona debbo sa yiɗi wona gorko sa yiɗi wona suka sa yiɗi wona mawɗo jiɗɗa ƴewra tan ko kalis min ƴewta gandal wona gonga ko gandal sa waɗi gandal ɓolal ko ala mbuɗu o nafata ko mbaɗata ngal gandal ɓolal huɓɓata barme kaale gonga gandal ɓolal ala ko jangguirɗa ha kutoroɗa naftoroɗa daña kalis kalis wona yillete o tammina koye mon jiɗɗon fof mbaɗon neɗɗo wani o tammina hoore ma kalis tan o ƴewat ko rabɓiɗa haala ko kalis tan yillete ɗum fof haala juura minen haala juuga min cohalani ɗum noon yo Allah rokku en kalis to koɗo kalis nafto en taw wona kalis loro en coho en cohalani kalis nafo en no kalis en cohalani kalis loro en cohalani kalis coho en hande heewi hewɓe kalisaji taw ko coga haari kibir kib taw ngala haari buriya ñam haari kibir kib benda soɗo gandi haari kibir kib on ganda haari kibir kib haari buriya ñam ko tindol on ganda tindi nakku dambe bojel haari kibir kib aɗa andi haari kibir kib an ka furanke haari kibir kib ko en kalis tawana kalisaji cohodi yimɓe gaddoji caɗele kala kada ñaago Allah ko ɓure ma kala kada ñaago Allah ko nafata ma kala kada ñaago Allah ko dandata ma hoto ñaago Allah tan mbiya Allah rokkam tan kaal ala wona no watte Allah rokkam tan kaal ala yahru yersede Allah rokkam kalis moƴƴo ɓurɗo yam sene moƴƴe yam rokkam so moƴƴani yam ƴeew ko moƴƴi yam rokkami ƴeew ko moƴƴe yam mbaɗanami Allah rokka ɓesgu barkingu moƴƴungu yam taw loratama ko ɗi men ɗo Allah rokka ɓesgu ala ɓesgu yawa pare Allah rokka ɓesgu ñaago ɓiyo sada duwo ñaago ɓesgu moƴƴu so tawi ɓesgu ne ara sene moƴƴi yo Allah waɗe daña ɓesgu moƴƴu so moƴƴani ma ala ko mbatta ɓesgu wawi ɓesgu ara ɓi warma wodani waɗi Sénégal ala barɗo bamu mari on babiraɓe en anduno so mawni mo waɗa ɗum est ce que bayra ma do ɗum sa ko ne waɗa Sénégal nana ɓiɗɗo waɗi yummu walla waɗi bamu enen noon mi ala ɓesgu tan a ñaago ɓesgu ari sene moƴƴi e ma so moƴƴani ma a yaafima continue sa vie c'est pas la fin du monde a ɗiɗi dewgal ñaago gorko moƴƴo e ma yo Allah suɓane
yo Allah ñaagu Allah suɓone suɓo wal listikar cuɓoɗa ay ko ɓe mer ko listikar ko e penal listikar fiti ko sumnade hol cumnaten ko Allah suɓoto naɓe kalda listikare ara poni ɓe penat wana yaade mbaɗo a listikare kocca gara ceernel aɗa waɗini aɗa ƴeewa debbo moƴƴema ɗum wona listikare fiti ko sumnade aɗa huccire Allah aɗa ñaago Allah ñaagete Allah o debbo sida moƴƴema Allah waɗen ko ɗum woni listikare pirte mo haalaɓe ceerno hoto mbuuɗe yimɓe ɓe e ko garɗa waɗe listikare a ceeri a waɗe listikare wana yorde guite e lammude caleçon ala ko gonduɗa andana hoorema haydara mbeɗa andani yimɓe kalen gonga an andana hoore an hoore makka poɗa waɗde an hoore makka mbaɗa listikare ñagoɗa Allah moƴƴere mbiyaɗa waɗi listikare funde yimɓe te mbiya kadi numéro am nan ɗon nodde te kadi joɗɗa kala kalɗa winde jedduɗo fof yo ar yo nabbuɗo sami gasni haala ari we ceero wonam listikare ɗo jottomi mi haala kadi sami haali mi yiyata kala kaali mbiyata ko gonga billahi taw mi fen mboɗo andi mi fen te kala kaali mbiyata ko gonga mbiya o ceerno foori o yi kam ke gis nga ma de kirin bi aka for de gis de parce que kema ƴettami kema so sa jooɗi tan mi haalante tawa tambiya ɓuuri taw hay dara ɓe wawa mi anda janggo o ara mbaɗandi c'est vrai haydara wawa janggo mi anda sabi yalti ɗo temti ɗo ɗo gommi ɗo mi anda garowo demal galle mi anda dewo ɗon mi anda ko ɓorni mi anda wutte buulo mi anda wutte bala mi anda debbo mi anda gorko i joni on gara mbiyaɗo listikare subhanallah listikare ko ñaagade Allah sumgo wiyete ko sumgo moɗa jamma juula darɗe ɗiɗi aɗa ƴeewa korɗo Allah sene moƴƴema yo Allah waɗene so moƴƴani ma hoto Allah waɗani yo Allah rokke moƴƴude ma billahi ma Allah jaaba duwaw ma o tawa tampay nangue kalitaji mon nde joni onon kam onon kam mato kalguilta onenne kasi ko Allah ñaagete to jaharno oɗo serembe oɗo cottoro ɗum ɓeydata ko haaju ɓeydata ko kata mi haalni ɗum ɓeydata ko kata rokkata ko haaju billahi yo goto nabbuɗo somi gewet live non somi gasni haalde yo goto nabbu yeccere ara jomum dar nabbuɗo kala ko kaali jomum to gonga taw to joni ɗo jooɗi ça c'est complot on kallama on kaltinama haalde neɗɗo par ce que neɗɗo aduna o neɗɗo foof ene jogui arata ɗum nani neɗɗo foof an joɓeɗa ko 1500 euros 1500 euros joɓeteɗa par mois sami wiima so lewru ma an jom kalis darta e jungo ma ko mbiyata holko mbiyata mbiyata ko wallahi kalis darta o kay aɗani keɓata ko 1500 so lewru maayi aɗani ka joɓo foof ka joɓo facture gaz facture ndiyam eto koɗɗa ɗo ka joɓo ka ñaamo ka neldo yan hoto kalis darto e jungo ma bandiraɓe hoto kalis darto e jungo ma wa darade aɗa yanna kalis wa darade jungo ma kala ko ayum kay wa tampin hoorema aɓa noon pine seeɗa ja ceero hangay ceero kala tan jaa yahat iyar kay yahata ko keɓɗa ko heewani daña lewru 1 million ƴeewa daña lewru 1 million ndede kadi kalne kalis ma foti ko noon haaju ma fotata kalne kalis ma foti Allah wayata ko keɓata lewru ko uññaji 10 euros haaju ma ko noon fotata mbiyata ko kalis darata o par ce que yitta wadde ko par ce que jiɗira wadde ko gueɗe mawɗe jiɗɗa wadde gueɗe ɓutti jiɗɗa wadde taw kalis o kay taw fotani noon joni mbiya kalis ma darata o i darata o kay an jiɗa ko heew nan debbo goto noddimi nan Dakar mi kalti téléphone debbo ika way temo yeɓami ni o ceerno mi wimi nam
min dembore ñaagi do am jeeyo bi mey kala ko nañmi darta ima kala ko ñaami darta bi nen ko yitaade jeegu ngu e hooram iman jeegu wona hen ñamata wiye mi wona hen jarta wiye bimi hen jabata luwas wiye bimi kadi ittirake jeegu he ni ittira kaali so ittirake jeegu he wiye biman kaali wala dardo jungo ma bandiraɓe tano jeli wallahi o jeli wallahi ceerno haali ko mimi kaali horna dardo jungo ma hen gurda ko ñamata ko codata ko hen gurda ko jeeyata ko hen ñamata hen jarata hen daldata suhama debbo kanko diwo kaldana ko diwo yibe hen daldata suhama be fuuto be biida ada yoba hen fof e mbiya nanya kalsi mbiya kalsi jodi jungo ma wallahi hadi ko bim gasi bim holta jaada biida kalsi data wi biiri ciado go bim kalsi data junga bim ciarno fen hay kango ciarno kalsi data jungo makko hay kango ciarno jaada e bim hay kango kalsi data jungo makko hay kanko ni pas ko hebar ko wata benda non baden yewlen sen so neddo yima kalsi data jungo ma wi annaka kalsi data jungo ma kalsi gile so arde kalsi kasar kare ko wiire arsugo ko suwa arde wana ko ari il faut pas men huune so ari natti wonde arsuga ma so ay hangade huune so ari natti wonde arsuga ma dum hangade an ka natti jeede ka binnino goddo jeyi woni arsugo ko ka suwa hebde ko kala ka suwa hebde dum ko arsuga ma nan ara ko arsuga ma so yangade ha hebi jungo ma anati jeede ka binnino kala jidda bada ka binnino ma sori goddum walla nelda anati jeede arsuga ko so arde ko wiire arsuga wana ko ari ko hankay anati jeede ka binnino kalis kay ko bennatan jida fo bada abandira pinen horabe mburen horabe kanginen e biiru kam ceer o hedde nguuda mam ko ceer no wonta nyam buuda bima mi anda ko kam gon kalat mami e kalto nyami ko sadakuuji bari mi matammin horema kala mam e firtata ko eddo sa yidi hunde a daccar hunde kala jiddo kalis jodo jungo mum sa yidi hunde daccar hunde watammin hore sa yidi hunde a daccar hunde bada hunde kala jidda hunde kala jidda wadde hunde baba daccu hunde bada hunde onani halam ka kala jidda wadde hunde ya daccu hunde bada hunde awa widde an ala foko dadarma kala ko ari ka naharo hen ko jidda fo ka bado biyagat kalci o dare junga ma wada ala wana gonga waaw wonde il faut ndudo lewru acca wadde dum geldo temedel €100 jogida geldo €100 mofta kada hoore ma gedel geldo bada geldo gedel neddo ko non yaara an won faadi won faada yidi ala hada darma biya yamut kalis wala wada gom yaadata dogdu e nganya tapper yaadata ada doga ada nganyo tapper ala mu ko jobbi mbarata ma jobbi pular wier non pular ne wiya yaade tonjaade e tuppi buri tonjaade e tuppi buri babde kebbe tonjaade e tuppe dum buri babde e kebbe mi anda so ngandi kebbe wana kajja ko jeeni ngandi kebbe onon hobbe wala be on ganda kebbe on ganda kebbe de hobbe wala be ganda kebbe ko hobbe jeeni be ngandi kebbe wayne lycée banaben kaydi naben baba naben bagodinen nyabinen wali jantangen boggeyen be alegen be ko dike jeeri be de ngandi kebbe kono hobbe wala be ganda kebbe tonjaade e tuppe tonjaade woni ariya tu woni hebi tuppe ariya ada tonjo dum buri babde e kebbe laabi million ba bi kebba mayat ko won ko batten ko ene bafe kebbe
waɗi nonki yaade eɗen ɗafa e kebbe en nonki yaade hoorema musi ceerno so reedema musi kamɓe liggaaɗo jaha bersa kaalisal ma maya tiya hay dara yara haaji ma humtaki kadi fenade ɓeydo min ko oɗo société ngara mi ittude ha laaɓa belaɗo mi ittat so Allah jaɓi sabi maya hen mettaɗo mi ittat belaɗo mi ittat mettaɗo mi ittat yimɓe ɓe tampu yimɓe ɓe kaab sadkuuji ɗi mbar yimɓe sadaka adduno an ko sadaka nafanno ko sadak nafanno ha dunca worode sadakuuji hande ɗi ɓeydar ko worode on paamani haalam ka sadak nafanno ko ha dunca worode kono sadakuuji ɗi seeɗanɓe ɗi pawar yimɓe ɗi ɗin ɓeydar ko worode o nanani sadak nafanno ko ha dunca worode sadakuuji ɗi seeɗanɓe pawar yimɓe ɗi ɗin ɓeydar ko worode par ce que ko jogiɗa an ala en haydara jaha dogana ceerno fawma hunde ka ala jaha gaddoya haaji ma fewani jawdi ma yi ɓeydi worode Allah ɓeydata worode ɓeydi yo Allah suuri Allah ren hanki noon mi junnarako enen fof ɗi gandi janggo hollondi min heto joni mbaɗen basine wona ɗo e 11h tan to eɗen dartina laayi fo so Allah haaji eɗen gandi hanki mi haalino ɗo sirru mbimi hande gaddami ko sirru kiram kono woni yiɓemi heddi ko kadi so nenda he mi nattat haalde sirruji ɗi gaddami comme si joni mi haalta sirru gaddami jeudi o par ce que woni yimɓe ene ñaagoɓe tinno ceerno hoɗa ɗo sirru pourquoi hoɗa battoɗo sirru mata hoolay ko hoorema mata hoolay ko hoorema walla ko hoolay koye mon mate walla ko hoolay koye mon sirruji he on kolay koye mon wono waɗo bone ɓe an ñaaguiɗemo ciye hoorema addu oɗo sirru ha mbima eyi ha mbima so Allah jaaɓi mi addata mata hoolay ko hoorema min ga jaɓata mami min perviyam to parce que toon haalam juurata par ce que won toon ko liggey wona haala perviyam min won ɗon ko liggey wona haala lalalala so haala men so heewi diwara haala men so heewi diwara 1 minute miɗa haala kewko min ko golle ɓuuri haala mata hoolay ko hoorema ko mbaɗɗa kono kam mi jaɓinimo kam mi wimo eyi kono mami addoy sirrode hayso wona hande mami artirde te hoto naati pirbiyam aɗa ñagtomi ha mboɗo jaɓanma mbiɗa ñaguede haaɗi yo hatti gure kayɗe hay goto hoto naati pirbiyam eɗen ñaago ham ceerno tinno sabi Allah wata haal ko woɗo sirru hamin kuuli hen seeɗa ko addi dogen saha dartoɗen mata wala ko hoorema ha heptina way sawani jam heptina way an jaɓotomi an gaɗo nani an kaldemi heptina way sawani jam mbimi aɗa heeɗi kam wonko mbaɗɗa yara waɗi yimɓe kono sirru hayso ara en hande mo ar hande kam mi jaɓinima wallahi hayso ara en hande mo ar ko sa mbaɗɗa ko bone ane bonema wondi min hen yaade bonema ma wadde jam yaro mbaɗa boneji moɗon bonima so bonima duttima moon garnon gale saɗa wawi tuboniyama mbaɗɗa o guele sutura jaaha tuboniyama mbaɗɗa o guele sutura so welama o yaafama so welama o surtima ɗum wona ha jam min ɗum hakkude moon nawarani kam min ɓuuri mooli Allah ɗum nawarani min acce min mi waɗa ko mbaɗɗunomi hoto nattu ga aɗa wiyaɗa haalnami ko gaddemi ɗum noon wadde ɓaade mi wimo eyi hande kam mi wimo eyi prochaine fois so Allah haaji ne wawi aroya leeli yayi kam ma sirru ar so Allah haaji sa tira kam addara ɓami addu kala ten so Allah haaji hande sirru ko neɗɗo jiɗɗo wawande hoore mum
c'est très important keɓa indépendance hoorema keɓa indépendance hoorema natta yoyrade hay goto natta ɗaminade hay goto taw hankadi inchallah kala ko jiɗɗa wonde taw a waɗanɗo hoorema an paami wallahi keɓa indépendance hoorema taw kala ko jiɗɗa waɗande taw kala ko jiɗɗa wadde tawana aɗa haade ñaagoyo aɗa walli finoga taw kala ko jiɗɗa wadde Allah wallete balla hoorema keɓana hoorema taw en jaltani qur'ana karim billahi wallahi taw en jaltani qur'an keɓa hankadi indépendance en jogi woni yimɓe gollorti yimɓe koy en jogi woni yimɓe huuɗo ko jara fof kaɓe ñaagui balle ham ala noon 10 euros ala noon 20 euros ala noon 5 euros so wonɓe Mauritanie ala noon 100 ouguiya wonɓe Sénégal ala noon 100 francs 200 francs adda ɗum ko yowitare adda ɗum ka wawana hoorema moƴƴi hankadi aduna gonɗo moƴƴi moni kala wawana hoore mum sa wawana hoorema tan a yawete billahi sa wawana hoorema tan hande a yawete ko ɗum noon gaten haalande yimɓeɓe mbaɗa taw kala ko jiɗɗa taw Allah ne walluma inchallah aɗa waɗa taw hay goto a yowitaki ene fof mbaɗen kadi payre hitere taw hewani waɗani hay darɓani compliqué waɗɗani fawaki janggude emo janggani sam haali enen fof ene mbawi reftude hen inchallah salmini on mi juurima on nden ko Allah e mon yo Allah teddi noon salmini bandiraɓe fof yo Allah suuri yo Allah reen moni kala to woni e to woniri nden ko Allah e mum moni kala to woni e to woniri jaam